Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Mobare 10 juko hitande 2021. Mobare 1 hitande 1943 woni lewru harana Zulhijra. Goo hitande men julɓe nde ganduɗen, nde limiranoɗen kitale men, nde innirɗen ɗum harana. En duwima, en duwanima koye men. En duwima ɗiɗo henna musibbaji beyoji e aduna o kala, yo jomiraɗo ittu. En duwima gañguji e hasidaji e caɗele duumiɗe e nder ɓerɗe kala, ha tente ñooke ñooke gonɗe e nder galleji, kene adda yimɓe tikkodirde ha dongtodira kala, yo Allah ittu. Moni kala e men yo jomiraɗo ɓeydan ɗum cellal e hattan e ɓural e kisal e yaajende. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, eɗen duwono umma islamique kala, leydi Sénégal, jaltugol aduna, khalifaɓe ɗiɗo, khalifa mo Layen e khalifa général mo Thiénaba. Yo jomiraɗo wele ɓe. Eɗen gandi oɗo saaha weeyo ngo ko weeyo sattugo no feewi, kono en ballitotto muñal. Nde tawno ko joomi men tagi men, kanko jeyi men, ken maccuɓe makko, so arani en tan o nawat. Ɗum noon en jettat Allah subhanahu wa taala kala mo nawi e men, ya taw toon ko ɓural joomum. Musidɓe tedduɓe, jiɗɗen wiide hande neɗɗo yo hoolo hoore mum. Sa hoolaki hoore ma, wona neɗɗo goɗɗo hooloto ma. Tinno bandam, kettiɗo dandam, hoolo hoore ma. Kalɗo gonɗa, hoolo hoore ma. Hoolo hoore ma, andin hoore ma kadi a hoolima hoore ma. Hoolo hoore ma, mbasa goɗɗo hoolo ma, tawa an a hoolaki hoore ma, ala hoolo hoore ma. Kalɗo gonɗa e aduna. Neɗɗo woto sikku wawa hunde ha wasa hoolade hoore mum, ha bonna ko jomiraɗo rokkuno ɗum. Tawno goto e men kala wonko Allah rokki ɗum. Sa ƴeewi hande otoji pewnaɗi, avion ŋaji pewnaɗi, laaɗe jordi pewnaɗe, laaɗe ndiyam pewnaɗe, hande gueɗe e goɗe e gueɗe kewɗe pewnaɗe hande pop puɗɗori koye hoolade hoore mum. Nde tawno neɗɗo yahata fewna avion, huɓɓa ha diira, jola hen, diwna ɗum ngam ƴewndoyade ko hoolade hoore mum. Neɗɗo yo hoolo hoore mum. Kala gollal ngal a waɗi, hoolo hen hoore ma. Hoto wat jamais sikki sakka e gurdam ma. Mbete mami dañ, mi dañata. Mbete mami ɓamto, mi ɓamtotako. Woto wat ɗum. Hoto wat découragé e gurdam maɗa, an neɗɗo o. Hoto wat découragé e gurdam ma. Hoto fiptindo, hoto fiptindo, hoto fiptindo. Ballal iwde e joome faade e maɗa. Kono kay ñaagoto men kaali. Nene ma rokkuma, wajma, bam ma rokkuma, wajma, kono doole ma dokkuma, wajatama. Goto men kala yo tinno, waɗa hoore mum. Ko kañum woni hoore mum, kañum ñamminta hoore mum, yarnata hoore mum, holtinta hoore mum, rokkata hoore mum. Ñihla haqqille ma ha daña lappol ɓamtare. Ñihla haqqille ma ha pera lawol ɓamtare. Kala ɗo ballal waawi tawdema taw aan kam ka jaaɗo. Kala ɗo ballal waawi tawdema taw ka jaaɗo. Woto fat ballal. Neɗɗo hoto fat walleede. Neɗɗo fokkit, yah. Kala kaɗa ummono, yah. Hay so yimɓe kebbine noppi ma, wonata wat, wonat. Tawno Allah subhanahu wa taala, omo yiɗi neɗɗo bakkiliiɗo, kanko haale deftere makko Qur'ana. Omo yiɗi neɗɗo bakkiliiɗo, kanko Allah subhanahu wa taala. Neɗɗo pelliɗɗo, cuusɗo, jogiiɗo fimde tiinde, anniyiiɗo, bakkiliiɗo e joomum, hay sawa fewnude oto o wallete pewna oto o. Neɗɗo yo suus, neɗɗo yo wakkilo, neɗɗo yo hoolo hoore mum, anda ala ko ronki, sabu Allah rokkima pop. Nde ɗo hoore tokosere nde jiiɗa nde, leeɓi ne puɗi e dow nde hoore nde. Nde nguru ne waɗa heen, nder o ne waɗi nguru, nder o ne fewna, laalagal mum ne hippa ha feewi, ne waɗi ngaandi nder, ne waɗi filion, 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 ha wayno leydi nder. On ko nafata ha heewi. Sa ñihli haqqille o tan, ngaandi udditto. So ngaandi udditima, ma taw ko jiɗɗa wadde koko ɗo foti wonde. Tawno, en cikki hankadi ni ken daɗaɓe to banggue tubakoɓe. Ko ni tan, ɓe kooli koye maɓɓe, ɓe cuusi, ɓe mbakkili, ɓe jogui finde, ɓe jogui gollal. Hoto kulen, hoto kulɓinen koye men. Kala ko neɗɗo yiɗi gollade, cembolinmo hen, dokken mo hen sembe. So caaf o yeeyata, dokken mo hen sembe ha finde nde tiiɗa e caafe, ma caafo wontu caafiyel ha touriste men garta, ha ngara mbatta ñaaƴirde. On jeeyi jeeyannoɗo caaf Burkina Faso. Ko gorko. Hande ko multimilliardaire. O jogui ko poloji makko. So waɗi o sahi caafo ha gayni, o weɗɗima ɗum, weɗɗitima ga hen. Omo jogui systéme no waɗata, so weɗɗima noon gufiɗi fof jahat, o loowa e mbuus o tottumani hawni. On jii suka gorko Cameroun e. Holko yeeyata? O yeeyata ko gerte. Ngam yidde hoolade hoore makko, o waɗat costume, o waɗa cravate, o sirisa paɗe makko, o tekka tekkere makko, o rondo baignoire o. Sa noddimo o ari, o pesanma ɗum, o waɗanma e mbuus, o rutto kadi, o waɗanma facture. So 20 coɗɗa waɗa facture o tottuma. Fof ko holɗum, hoolade hoore mum, haw woni hen star, hande haw dañi hen, o udditi magasin uji arachide. Gerte cahaɗe, gerte cahaɗe kanko yeeyata. Neɗɗo yo hoolo hoore mum. Sa felliti wiide hande an kala aljuma, jamma aljuma, mbatta tan ko ha ko ha heewa e lacciri aɗa yeeya, hoolo hen hoore ma, hay goto itte hen. Neɗɗo yo hoolo hoore mum, musidɓe tedduɓe, kolɗen koye men. Musidɗo men tedduɗo mo mawnikinaki hay so gondo. O woni Abdoulaye Elimane Dia, mo ganduɗa hande wonti darogal, ko darogal. Kadi mi ɓooyi haalde mbimi neɗɗo ko deftere, ko kippitta deftere Qur'ana aɗa janga ko, haala Allah kananay neɗɗo o. Ko kippitta defte tubakoɓe aɗa ɗaaliyo ko, walla aɗa janga, walla defte goɗɗe ko, nanay neɗɗo o gonɗo yeeso ma sa yiyata bindi. Kala nde kippiɗa deftere aɗa janga, won joɗiɗo sara ma deftere nde ɗon, sa heppitima tan aɗa jangan mo joni joni, mbawa famde gurdam ma aduna. Neɗɗo ko deftere. Hande Ablaye Elimane ko deftere. Kanko jooɗi, omo haalta gurdam makko. Tawani hay mbuɗu. Tawani haydara. Ƴakki mburu jorɗo, ƴakki mburu ɓolo, yari kafe ɓole. Ɗannima ɗannungal ala haydara. Yehi ha Afrique du Sud ngam yidde artude ala hay pass. Yehi ha France ala ko jogui so wona 10,000. Kono ngam hoolade hoore mum e wattude haqqille e hoore mum e darnude koyɗe, jogade fimde tinde faade e développement mum, woni ɓamtare mum. Allah walli mo janggi ha arti. Danci ha danci ko danci ko. Ɗum woni Baba Maal ko yimi mo ko. Nde tawno neɗɗo yimirte ko paandale e golle ɗe. Wona inde nde, gitten inde maw maw nde, taw joomum ala ko waɗi haydara. Mo waɗani haydara fotani yimede haydara. Jimowo haqiqa, ñeeño jimowo, fotani mantirde neɗɗo ngam haalis, ala. Foti mantirde ɗo ko jawdi. Foti mantirde ɗo ko golle njaafoɗon. Won jiyaɗo Allah gooto ko ñaagotoɗo. O meeɗi yaade caggal leydi. O tawi toon ɓe o ñaagotoɓe, o jippiɓe. Mo o jippiɓe. Ɓe ne dokka mo ɗum, ɓe ne dokka mo ɗum. Kono noon, mo jippi o teddinimo teddungal kulɓiningal. Teddungal manngal, alaa ko wonnani mo e aduna, musidɓe tedduɓe. Alaa ko wonnani mo e aduna. Nde o arti o yehi wuro ɓeen, o jippi galle on, jeyaaɓe e wuro ngo, kala dokkunoɗo mo caggal to o ari galle mum, o manti ɗum, o jaari, o waɗani ɗum golle mantiniɗe. Kono on dokkunoɗo mo fayida caggal, waɗani mo fof o, hay konngol o haalani inde mum. Haa wi yimɓe noon, o jippima galle on, o woni ɗon, tena o yehi, tena kadi nde o yehi caggal inde, ko galle on o jippi, on ko wanni mo ko fay inde mo haalani. Sabu ɓeye rokkunoɓen ɓe ko mbaɗi ga ko on haydara waɗani. On haydara waɗani. Kono ɓe ga hen o yi ko mbaɗi. Gila e galleji men, haa e taarindi men, haa e gonka men, haa e duɗe Qur'an, haa e duɗe école, haa e dispensaire uji, haa e wuro no ɓamtoto, pap o yi ko mbaɗi. Kono oya haydara waɗa, hay galle bawmo haydara waɗani. O wiya no mantata ɗum, so andu ko ni wawi ñamata jawdi mum. Ndeke noon, goto men kala yo dañ ko waɗi. Goto men kala yo waɗi ɓernde mum wonko wawi. Hoto fat ha ummine, ummin hoore ma. Hoto fat ha ñamminoɗa, ñammin hoore ma. Hoto fat ha gollinoɗa, gollin hoore ma. Hoto fat ha balleɗa, wallu hoore ma. Hoto fat ha daññeɗa, daññu hoore ma. Ko ɗum woni ko jinnomi wasiyade musidɓe men tedduɓe. Yo Allah ɓeydan en jam, ɓeydan en sutura, tinnoɗen e koye men. Neɗɗo so piyowo tuufeje, cembulinen mo ɗon. So maçon kuɓeje ɓakke, cembulinen mo ɗon. Aduna o fati koye ɓakke, hein? Changement climatique mo jiiɗen o fati koye ɓakke. Oɗon ndaara réchauffement climatique o. Paatuɗen koye ɓakke, eɗen mbela, eɗen metta, paatuɗen koye ɓakke. An piyowo tuufeje ɓakke o, nanngu hen ha tiiɗa ma aduna tawte ɗon. Hay juuɗe makka en ji, hande won dowlinɓe ɗum, mbaɗi ɗum no comme pindi pen, pindi pon, mbaɗi loocon, loocon juutkon, nan hen burlaji pe fuur, saha fo pooɗa mbahlita, wonti société. Jomum ne daña hen. Hoto pamɗinen ko jogiɗen, hoto pamɗinen koye men, hoto jawoɗen koye men, hoto jawdiren e koye men, hoto yawo hoore ma, hoto sikku a wonata, a wonat. Goto men fal yo wat, wonat, tene kañum waɗata hoore mum. Ko an neɗɗo waɗata hoore ma. Yo Allah won ballo. Musidɓe tedduɓe, yo jam ñallu wuro e ladde. Assalamu aleykum wa rahmatullah.